Coftal-Ɓalli Men. tedduɓe on calminami kuɓal on jaɓɓama e nde yewtere Coftal-Ɓalli Men. lappol capanɗe tato inayo ɓiwel kawguel kan fuɗɗima guila aset hanki to Côte d'Ivoire e nden ñalade ndi Côte d'Ivoire jaɓɓingal kan o hawodiri Guinée Bissau hawi ɗum loggi ɗiɗi e mere e alet kawodire goɗɗe walla mbiyen kawodire gongal waɗi hande hakkude Guinée équatoriale e Nigéria ma en gartu hen e o saaha en kaali ɗum gongal ene e wadde hakkude Égypte e Mozambique hono jiiruɗon e kawodire puɗɗiɗe wadde e kawodire jogorɗe wadde janggo gam humpitade ma en jaadu e hoɓɓe men Mamadou Fall e Dieynaba Sow on calminama Mamadou. A salmitama Aissatou. A salminama anne Dieynaba Sow. A salmitama Aissatou. Gollidiɗo men o Oumar Sow anne a weltanama. A weltanama Aissatou li en calmini heeɗiɓe RFI Fulfulde a tengte yewtere Coftal-Ɓalli Men. ma en jokkodir ɗo e seeɗi e Mamadou Dionga Siba gonɗo o saaha to Yamoussoukro tedduɓe ko ɗi woni rewro yewtere nde ɗum noon bisimilla. mi weltono tan dendagal heɗotoɓe nde yewtere ha tengte biyeteɗo Samba Ba kanko mo wowi heɗade min ha Husseini Tall hande o arani Ceerno Dia daroɓe min kadi hello Facebook e YouTube beltanama heedi karallagal ngal ko Malang Sonko e Sara Doumbouya tedduɓe guila jonti kewɗi kawguel kan ene fadano hankadi kam fuɗɗima aset hanki welo weloji mbaɗi to Côte d'Ivoire ngal diɗɗal hawodiri e Guinée Bissau ma en gartu hen hade ɗum Moussa Oumar Bari waɗanino en jangtore e tarik kawguel kangel keɗoɗen garten koye hitande 1997 kan arano o yuɓɓina to Khartoum lamorde Soudan nden ko leyɗe nayyi tan wonno Égypte, Soudan, Éthiopie, Afrique du Sud mbattidinde yaltude saabu alhaali leñamako ko Égypte woni leydi adidi nawde ngel kawguel leyɗe Afrique ko duuɓi ɗiɗi pawi e mum Égypte jaɓɓingel kawguel to Caire tawi ha joni ko kippuji nayyi tan tawtorte e nder ɗum Égypte nawi e hitande 1992 wayloji mbaɗi e nden hitande ko Sénégal jaɓɓi kan ko nden woni Côte d'Ivoire nawi kawguel ngel nden ko kippuji 10 ɗi garno tawtorede kono ɗum tawi ko ardiɓe CAF ƴetti pelital yuɓɓinde kan kala duuɓi ɗiɗi taw ko hitande nde teelani woni année paire ko noon ɗum woniri ha hitande 2013 ɗum yuɓɓina woni hitande telde année impaire koye hitande 2019 fedde CAF ƴetti pellital ittude kippuji 16 watta ɗum kippuji 24 kono kadi e saaha nde ɗum hani yuɓɓinede e nder Afrique hande ko on saaha e nden limore woni e fijude to Côte d'Ivoire e siftinde Égypte woni leydi ɓurni nawde ngel kawguel saabu heɓe jogui kuppuji 7 rewi hen ko Cameroun jogiiɓe kuppuji 5 Ghana 4 Côte d'Ivoire jaɓɓini ngel kawguel nawi tan ko laabi 2 a jarama Moussa Oumar Bari Côte d'Ivoire nawi ɗum laabi 2 o haali ɗum aset hanki e kawdiral muɗum gadanal kano ngal diɗɗal ni loggi mbadduji 2 e dande Guinée Bissau honno jiruɗon ngal kawdiral Dieynaba. Tigi Aissat ko kawdiral ngal ganduɗa waɗino fayida tam ko ƴewde kam e match ouverture kan saabu kawdiral ngal sa ƴeewi e hayso woni e nde fuɗɗi nde kam ko Côte d'Ivoire heedno dow kañum kam hono no yimɓe foof cikkirno ni Côte d'Ivoire holliri hoore makko e yeeso Guinée Bissau kono nde haaɓe garti nde jii kadi Guinée ɗi gartiri yeese goɗɗe ɓe mbartima hen kono caɗele mabɓe wonno ko to banggue défense to andi wawa huccodirde ko waɓene les Fofana les Kasama mbiya les Crasso mbiya aɗa ɗum aɗa jogo wone défense mabɓe wadno probléme hanki kono kam potital ngal waɗino fayida fin o yiɗano ni gasa par ce que ɗon Guinée en ɗi ummino no feewi wadde potital ngal dartino no feewi Mamadou Fall ene wayno noon e dawal aranal ngal kam Côte d'Ivoire heɓino occasion ene wawno nannude loggi ko ɓuuri ko nanni ko saabu en jii Fofana kanko nannuɗo loggol ngol o heeɓi occasion laaɓi e woɗɓe no jiiruɗa kawdiral ngal an kawdiral ngal no jiirum ɗum koni ndeɗo darde fadano e Côte d'Ivoire saabu ɗum mi sikku en jewtino ɗum ɗo henna
en kaali wonde ko Côte d'Ivoire kañum handi wayno ko Coupe d'Afrique ko toon waɗete wadde Côte d'Ivoire so naati e nder ko ganduɗa ko ɗum woni oɗo compétition woni tan ko ma o dañ ɓe jinganɓe mo tan woni ko woni ɓeɓe ganduɗa kañumen gon ɓiɓe Côte d'Ivoire fotɓe arde gam ɓeydudeɓe sembe ɗum ɗon noon tagui so en ƴeewi Côte d'Ivoire rokki ɗum hande chance so tawi eɗen mbawi wirde noon ko ɓe jaawi nanude loggere mabɓe nde loggol ngol nani ngol nan ɗum ɗon noon tagui ha ɓeɓe ganduɗa kañumen goni Guinée Bissau naɓe dañi caɗele caggal pour heɓtade ɓe caɗele ɗe kadi na jeeya hen défense mabɓe o jiiɓi no fewi ɗum ɗo noon tagui ha ɓeɓe ganduɗa kañumen woni Côte d'Ivoire naɓe hankkadi daari darde nde ganduɗa oɗo saaha ko ɗum fadano e mabɓe. Toon to Côte d'Ivoire ni gollidiɗo men o Oumar haade mi arde ma Abdou Aziz Diallo o waɗi jangtore e caggal ngal kawodiral keɗoɗen. mawɗi Côte d'Ivoire ɗin fuɗɗori polngal fijindaru maɓɓe ndun e ngal folotiral kan bambanayɓe ɓe ɓen heno jiñiri ngal polngal kuule ɗiɗi e mehum ngal ɓe fooli Guinée Bissau ɗe toɓɓe tati ɗe ɓe heeɓi ɗo hino wallini ɓernde arɓe ndarugol fijindaru ndun wano Demba Dia oɗo no weltori no fijindaru ndun yuɓɓirano e jaɓɓiɓe ɓen no gollirino. Match o ka gasi sanne Côte d'Ivoire joui gasi fa gasi weltirke sanne weltige attaque comportement ngaji ɗi fof tout gasi sanne attaque en waɗi joué rôle muɗum défense en waɗi joué rôle muɗum cérémonie organisation du mi tawi c'est gasi sanne kan sécurité fuu feewi fa sanne kono hay fipol ngal heɓike wondude e toɓɓe tati wona ivoirinaɓe ɓen fof ɓerde mum waali sabu none no ɓe fijiri non o sonnajo wiyeteɗo mariɗo yaltiri ka stade e goƴot sabu no ɓe fijiri non no wondi e ŋakkere e miijo makko. J'avoue que je suis pas très satisfaite en fait. Bako yomi wowlu gonga ɓe wallinali lam ɓernde mi yiirali ɓe ñeñal yuɓɓingal wowungal ngal ka fijugol kono ɓe waɗi ko ɓuri hittude kon miɗo weltori polgal ngal. Le premier match donc on l'a fait et pour ça nous sommes quand même contents. Ivoirinaɓe ɓen no habbi mawɗi mum ɗin e alkamisa arayde nden ñanden ko Nigéria ɓe fottata. Abdoulaziz Diallo, Abidjan, RFI. jarama Abdoulaziz Diallo. Oumar ene wayno en keɗima woni mabɓe biɗo hay sinno Côte d'Ivoire hawi wonko ngakki e banggue balo an honno jiiɗoɗa ɗum. min noon on mbeɗa yaade yiyande mum nde saabu so Allah mbeɗa fadno Côte d'Ivoire e wadde loggi ko ɓuuri ɗum e nde tawno Mamadou haali ɗum joni so tawi guila minutaji 4 filmaji 4 tan ɓe mbaɗi loggol ƴeewa bit mabɓe ɗiɗaɓo ko filmaji 57 koye ina wayno rogere ɗimmere nde fawti hen kadi ina wayno woodi koɓe bituji kewɗi ɗi ganduɗa ko kannoɗi nadde ɗi ganduɗa ɓe goppiɗi ko français wiyata ko caractère décisif ɗum ina ngakkuno hanki e oɗo kippu mo ganduɗa ko kay yuɓɓinta ina fandare mum woni ko yo coupe o heddo toon woto yaltu leydi Côte d'Ivoire mbiɗa sikki yeeɓoɓe fukko koyguel ina padno ko ɓuuri ɗum ɗon e leydi Côte d'Ivoire Guinée Bissau kayni mataw kawral ngal woodi no ardi ɗum tan eɓe dañinini kamɓe ne fartangi wawde wadde loggi ɗum hollito tan que Côte d'Ivoire ina wawno wadde ko ɓuuri ko waɗi ñalade hanki nde kadi kawre goɗɗi mawɗi nini yeeso mabɓe caggal nde jiiɗen kawral joni gasgal ngal non hande ni kawodire goɗɗe mbaɗi hakkunde Guinée équatorial e Nigéria gasi en jii ko ɗe ɗiɗi ko telduɓe an wo wiide no gotel mate ɗum oɗon patno ɗum Mamadou Fall ɗum ɗon mi faɗani ɗum taw ko haalde Allah noon mi faɗani o Côte d'Ivoire to Nigéria hande e oɗo telde e ɓeɓe ganduɗa kañumen goni Guinée équatorial Nigéria ko toon Victor Osimhen woni kanko woni ɓurɗo wawde lattude ballon ɗo e Afrique kono noon aɗa andi Afrique e Europe wona gotum ina jiiɗa sabu ɗum sa ƴeewi Coupe d'Afrique ina jeeya e poɗodiral ngal ganduɗa kañum ɓuuri musde e poɗodirede foof e ko fate batte football ko ɗum waɗi hande sa ƴeewi Osimhen omo fadano no fewi kono noon haysono so tawi kanko faabi ɓeɓe ganduɗa kañumen ngol Nigéria o nanni loggol ngol kono noon hay ɗum o yiyaka no fadirona ni wadde jiyen tan wonde vraiment ina fadano Nigéria hande
ardo ɓe ɓe ganduɗa kañumen gonni Guinée. Dieynaba mate kadi wona Guinée équatorial woni diɗɗal joguigal sembe saabu sen jii Guinée no fettiri ni hannde e ɗum ni sen ƴeewi no wiyetno kawodiri Guinée équatorial ko ni heewi waade pottal ngal kono ɗesidaddemi kono caggal statistique uji jimi ɗi min kam to Mamadou Fall yantinirɗo ko gonga ni ne kanne muusi joni amin kaldano ɗum min e makko par ce que ne heewi pression e foof kono ne ko Guinée équatorial dari ko fof hakkillaji ɓurno wonde ko e Nigéria ha tengti to banggue attaque mabɓe ne moƴƴi yimɓe ne mbanno e mabɓe hakkillaji ɓe keeɓa polgu e ngalɗo pottital Guinée équatorial hayso wona kipputo ko Nigéria kañumne e hande oɗo saaha ni kam jogui aussi men ne jogui attaquant ji goɗɗi hayso woni banggueji goɗɗi eɓe jogui hen caɗele kono kam ene wawi mbiɗi koɓe ɓoccitiɓe par ce que oɗo saaha ni aussi men koko waɗiɓe sauvé wataw ɓe mbawi fadde tan e pottite garoje kono ni kam holnaki watta rassuré par ce que sa ƴeewi hande ɓe mbawi wayno Côte d'Ivoire nin ɗon Guinée Bissau nin ɗon kan kam hayso woni Côte d'Ivoire ɓuuri jogade chance wasta dañde caɗele groupe o kono kam Nigéria ene foti dartade noon Dieynaba mi ara e ma Oumar ene wayno kawodiral gotgal ene waɗa oɗo saaha hakkude Égypte e Mozambique loggol gotol naati ko Égypte nanni noon Oumar koye ma pa donc kam Égypte so tawi waɗi loggol walla fooli way tan koko fadino e muɗum koko bettani eɗen gandi kamɓene ɓe jaa ɓe France wiyat ɓe favori kippuji ɓurɗi hoolede ɓurɗi yakorede ina mbawi wodde ko mbaɗi siftinde rawani ko kamɓe Sénégal pettidno kawral timmode wadde ɓe Sénégal fada ɗo Égypte ne kayne ko ɗon tan fada so tawi kawral mum hakkude mum e Mozambique fuɗɗima wadde loggol ɓe siki ɓe puɗɗi fawde koyngal mabɓe tan koɗoɓe e jagarano koye dawol aranal ngal ni ɓe goni no mbiruɗa ni Égypte kañum woni diɗɗal ɓurgal hewde ko heeɓi desewal kan Mozambique kañum wayri tawtorede kan o guila hitande ujunaji 210 Mamadou Fall eɗen mbawi wiide no Oumar wiri ni tan haade mi arde ma en jaaha jokkodiren e Jongasi Bas Jongasi omon oɗo saaha to Yamoussoukro to Côte d'Ivoire hande diɗɗal walla mbiyen eltoɓe diɗɗal Sénégal ha e Gambie ha e Guinée ha e Cameroun hanɓe hawdirde janggo mbaɗi jonde e nantinoɓe kabaruji ɗi kanko tawtorama ɗum omon to Yamoussoukro Mamadou Diongasi Ba a salminama a salminama Aissatou Ly a salminama e jendiyankeɓe gonɗa e gollidigol ɗon ɓe eyo Mamadou Diongasi a tawtorama jonde ɗe e eltoɓe kañum e mawɓe fettoɓe ɓe mbaɗi hande holkoɓe kaali hen mate aɗa wawi humpidde en gadottoɗen ko Sénégal e Gambie oui donc kono woniri e Aissatou Ly haray ɗon andi e ngal guɓal 6 no wiye ngal guɓal seno walla e groupe tataɓo e haray ko Gambie Sénégal Cameroun e Guinée haray noon ko Sénégal adino waɗugol ngal tummodiral hakkunde makko e jendeyankeɓe Coftal-Ɓalli haray kanko Aliou Cissé o eltowo Sénégal o eltowo kippu o Sénégal on imo holli wondema fi kala ko kippu makko on naɓuno ngal desowal feƴƴungal haray kippuji aruɗi ɗi ɗo ɗin fof haray mo be hino wawi naɓugol ngal desowal haray wona kamɓe woni ko ɓenta kon favori haray ko ɓuri mo himmirgol ko folotiral makko ngal janggo hakkunde makko e Gambie donc haray ko ɗum ɗon o woni e heblanade fiimu wona fi ko feƴƴi ɗon kon donc haray ɓay on ɗon feƴƴi haray ko entraîneur on Gambie ɗum ko o eltowo on Gambie ɗum ko Tom Saintfiet haray oɗo kadi o holluno hikka o andi ko scorpion ɓentaɓe ɗum hino noddire jaye ara hikka jaye ɗen hino ɓurti wawde fiɗugol moƴƴa ɓay rowano fiɗuno lagine hikka kadi himo tañƴini fiɗugol ko ɓuri e tiiɗude ara ko ɗum kam kadi o holli haray ko waɗde ɗum e banggue Guinée e banggue kippuji ɗin fof ara si feƴƴi ɗon e ko aussi ko kadi o eltowo Rigobert Songo hiɗon andi aray ko Cameroun hitande kala e kawtal kala haray Cameroun ko kippu habbaɗo kanko kadi o holluno wondema haray hikka wona Cameroun tun haray habba haray kippuji ɓuyi no habba hiɗon andi noon ɓay haray
taarika hayno hakkunde hino hakkunde Côte d'Ivoire e Cameroun ara hiɓe ari vraiment gollugol moƴƴa yoɓe wawu naɓugol ngal desuwal eɗen gandi Vincent Aboubacar ɓetto makko voilà hay noon Vincent Aboubacar hino barmi seeɗa on ɗon haray men fellita o wawa fijugol janggo haray ko sakkiti kadiatu li sabu Aissatou Ly aray miɗo ƴewde ko bisuwal ni haray ko eyo haaladani min ko Guinée ko kono ɓaadi haray ko watti ɗon abbe mi alnon Guinée haray ɗon wan ɗon ko Kaba Diawara o elto Guinée haray noon kippuma kon kankadi imo holli o heɓri no moƴƴa kanko e sukaɓe makko ɓen ko woni tun haray o mari sukaɓe seeɗaɓe ɓe wawata fijugol no gasa ɓay haray hiɓe barmi seeɗa ɗum ko wono wa Nabi Keita ɗon andi kanko woni capitaine maɓɓe on e Serou Guirassy ɗum ko fetto wonɗo fijugol allemand e o Bundesliga donc haray ko ɗumi manno ko mi holla on kadiatu Aissatou Ly haray ni meɗen jawde ko bisuwal meɗen ƴiwri ko ɓenta comme entraînement maɓɓe on o stade wiyeteɗo stade annexe lycée technique ɗum haray ko Yamoussoukro a jarama Mamadou Dionga Siba o haali ɗum o wonno koye tawtorede ɗo anda holligal diɗɗal saabu min kaldi nane o wino mi diɗɗal Sénégal ene hani eltade saabu haade kawdire ɗe diɗɗe ɗe fof diɗɗal Guinée ngal o fayi e tawno koye équipe Guinée o yaadi rewindade ɓe noon eyo Mamadou Dionga Siba ɗum noon ko gadduɗa e yewtere nde ene waɗi fayida a jarama mamin jokku tan e heɗadema e jewte men paaɗe ha e kabaruji kertorɗe kabaru kano tedduɓe walla mbiyen onon e koye moɗon mbeɗe fadi jiyanɗe moɗon kadi hono jiruɗon kawdire paaɗe ɗe janggu bon hade janggu ni ene waɗi kawdiral kalngal wadde hande yamɗe nogay Boly Ba haalino ɗum nane kono ko ɓuuri min komin ɓuuri wattude hakkille woni kawdiral kawdire guɓal C saabu wiyama ko ngal guɓal ɓuuri wulde ɓuuri musde hay sinno kam guɓal beɓgal ala Sénégal ma hawdir e Gambie ko leyɗe ɗiɗi takkodirɗe Guinée ne ma hawdir e Cameroun hono jiruɗon ɗe kawdire no yirani woni ko kawgal potgal musde janggo hakkunde Sénégal e Gambie sabu ɗum sa ƴeewi ene wawi wiyede ni fuɗɗima sabu ɗum sa ƴeewi ɓiɓɓe Gambie ɓe wonɓe réseaux sociaux ji ɗi ha joni hay ko fati e batte télévision ngaji mabɓe radio ji mabɓe saɗa hetto jiyata ko kamɓe ɓe jaggi ko kamɓe mbawi Sénégal ɗum ɗon noon wona hunde webde Gambie ko diɗɗal dartingal de ko diɗɗal dartingal kono noon hande sa ƴeewi darde Sénégal ko ɗum tagi noon mbimami Coupe d'Afrique ina jeeya e compétition ngaji ɗi ganduɗa kañumen ɓuuri musde saabu ɗum Sénégal kadi ɗon mboɗa andi ma Aliou Cissé ƴewto ɗon no fewi saabu ɗum kala nde Sénégal fotti e kippu mo ganduɗa jaɓani tan juude dari darde nde ganduɗa kala koɓe gaddi ɓe bonna ɗum ɗon Aliou Cissé ne heewi dañde caɗele te Gambie kadi sa ƴeewi kamɓe janggo ɓe garta ɓe mbiya eɓe tan gara eɓe naata e nder Sénégal maɓe daro darde nde ganduɗa kala ko Sénégal addi ko feewi kamɓe ɓe ƴeewa bonde ɗum ɗon noon Aliou Cissé ma ƴeew tan no jangguir ɗum ha ko ina taga o yalta e oɗon match ko ganduɗa ko ina fota hande Sénégal dañi hen wune Oumar nana winda Oumar koye ma paami aɗa winda tan hono jiruɗa ɗum eyyi jirum ɗum tan kono kewno wiide ni kawral hoddiɓe kam hoddiɓe cukkel news eyyi kadi Gambie kadi Senghor winaga way tan kono banane gonɗe e nder hunugo mbarodi ni nde tawno Sénégal ko mbarodi hay so tawi joni jonga si wi ko elto mabɓe o wi ko jahiɗe hikkone ɓuuri waw fiɗde eɓe gonde tooke bonɗe kono yoɓe nden takkere mbarodi noon takkere mbarodi moƴƴani welnaki yaare de mi suusa yaare kono kam mbeɗa sikki ko kawral ngal jogorani weɓande Sénégal kadi wonata saabu Gambie kam yiyama iccilare nde woni e wadde e ɗiɗo duuɓi kala ɓe gona kippumo guirbotoɗa tan piraɓe hono noon kadi eɗen gandi taari ko holli kippuji joguiɗi deesiwal ɗi ina keewi e hebde caɗele e kan wadde Sénégal hay so tawi no hoolaka kayon favori e kawral ngal yoɓe jaaru hen seese jaam jaam e piraɓe seese kadi ko hoddiɓe nde laani wadde ko
Jeno a mbiɗa yoɓi piiɓe ha muusa. Yoɓi piiɓe ha muusa kono weeɓani ko Modou Fall yantaniri ɗo wiide blog ba kippu mo ganduɗa ko kewɗo uddude Aliou Cissé ne heewi dañde e muɗum caɗele te kippu uddowo ne weeli rentade saabu so ɓoccatimo tan waɗa contre yahat ɗum ɗon ne ɗi heewi hulɓinade wadde Sénégal janggo kañum foti rentade sa ƴeewi kam ɓe mbiyata ko sur papier Sénégal waawi ene wawi folde kono sa ƴeewi Gambie ne kañumne sa ƴeewi Baro a ƴeewi fof kono kam ko Sénégal kippu poɗɗo rentade no feewi e pottal janggal kono kadi so dañi ne foti hen hollirde hoore muɗum nelda message hoddiɓe woɓɓe ɓe no way fof kam Gambie fuɗɗima fosade Sénégal nawi so jinnata ɗeɓe cari e média ji rendoji ɗi réseaux sociaux ɗi match o fuɗɗima to eɓe cuusi Sénégal de eɓe cuusi Sénégal yo Allah faamo yo tedduɓe ɓene kañumen ne gaddi jiyanɗe mumen e yewtere nde en jahat keɗoɗen holkoɓe mbi. oɗo coupe d'Afrique fuɗɗuɗo hanki yino hakkude Côte d'Ivoire kañe Guinée Bissau no feƴƴiri hanki no match ouverture e weeli no feewi machallah caɗele tawaka hen arbitre aji ɗi e pewni golle muɗumen e donc joueur aji ɗi ɗo haare waɗa e hakkude mabɓe e match o feƴƴiri e jam Côte d'Ivoire heeɓi polugo dow ɗum wonnono Guinée Bissau e mbadduji ɗiɗi e ɓolum ko weltare wonani en ɗum wonnono pays de organisateur e heeɓi ɗum wonnono premiére victoire muɗum de Égypte kañe Mozambique e ɗon du no andi wona match ɓurɗo weeɓo ka enen ko ɓurɗen daminade ɗon ko Égypte heɓata polugo dow Mozambique fuɗɗode nden moƴƴi sabu pays organisateur si yaawi piyeede ɗum ko ella humbata no nde wonno noon joni Côte d'Ivoire waɗi ɗiɗi e ɓolum koni foti wonirde en tout cas ɓe heɓa victoire ɓe yakare heeɓo humba e ɗum no foti tawa ko fotinta compétition on kon Guinée Bissau sa yi ɓe feeli c'est que ko waɗowo mbadduji woni ɓe dañani ko faati e Nigéria e Guinée équatorial ko équipe molnaɗo eɗen gandi Guinée équatorial e jogui équipe kelɗuɗo non ngol lawol Gambia fiyat Sénégal fiya Guinée fiya Cameroun o pool ko minen gonata toɓɓe pool he ɗum woto wat dawt eyyi onon fof on mbaɗat qualifié onon Sénégal Guinée fof mbaɗat qualifié kono noon paamon ko minen gonata top onon ɗiɗo goto ƴeewa 3e place e seconde min ko ananimmi ko hakkude Guinée e Gambie miɗo huloyota Gambie piime e ngal ɗo Gambie sina ko wowi wayli ɓe wawi fiide la Guinée kono noon ɓe yarayno wonanimmi probléme te kadi miɗo huloyota e Sénégal puis Gambie sago an Gambie ko qualifié e deuxiéme tour hay siko deuxiéme tour yo ene wayno noon Gambie noon ene hulano kanko kam o ñaawi o wi mbeɗa huliwoto Gambie fimin kono mbeɗa huliwoto Sénégal fi Gambie wadde kanko kam hakkude Guinée e Sénégal kam o ñaawi ɗon ne jalni Mamadou Fall en keeɗimo jiyanɗe garɗe e WhatsApp o wonko haala ɗon kanko kam o wi Gambie wonata top level eyo aɗan hayso wona hayso tawi kippuji ɗi gona gotum sa ƴeewi ko tagui himɓe kuuli Gambie woni Gambie a ƴeewi sa ƴeewi ɓe garino ɗo heno e Dakar stade Léopold Sédar Senghor mboɗa andi yimɓe fof eno mbatten haqqille kamɓe kadno en yaade coupe du monde eɗen cifti ɗum ɓooyani hayso tawi oɗon kippu kadi ko kippu mo ganduɗa taw han kadi wonnoɓe hen ɓe ko payi ko nayeɓe gonno kono noon hande oɗo kippu mo joguiɗen ko sagataɓe gon hen ko sukaɓe gon hen ɓe ganduɗa hande ɓe mbawi ko mbatta ko wadde noon football noon ko football ko goto foof ne wawi dañde hen wuune kono noon cikkumi ko Sénégal so darima darde nde fo darede hande ala ko Gambie wawani ɓe ala ko Gambie wawani ɓe jeenam mate aɗa ɗamini janggo kam logguiɗi keew ko daara e kan o fuɗɗi ko hanki tan min keeɓi logguiɗi ɗi hande ne bang yo bang foof ko loggol ɗo Égypte e Mozambique ko loggol gotol e kowal mati janggo kam eɗen ɗamini logguiɗi ma ɓuuri heew ɗo mi sikkani ko adi ko foof Sénégal wona kippu ganduɗa ko loggi kewɗi hayso hawri e mo wawi wona on ɗon kippu kadi sa ƴeewi kippuji to ko ƴeew hande Égypte e Mozambique hande Égypte wono taw fi 2-3 kono ha joni koye gotel ɓe jarte kadi Gambie ko équipe mo ganduɗa ene udda surtout soɓe kawre e Sénégal ɓe Modou Fall wini ɓe garataɓe eɓe mbaɗa mo attaqué eɓe naata e makko mi sikkani kam soma loggi ɗi keew anni Oumar eyyi minne koye ngal jaɓɓal tan joguimi hande kippuji ɗi fof ko joguiɗi doole fuɗɗi ko fette fijede tan en kaali ɗum e Côte d'Ivoire Dieynaba haali ɗum kadi e kawral Égypte gongal e dogdigal mbeɗa sikki kam hayso tawi Sénégal ina jogui loggoɓe yama taw bituji ɗi kewta no fewi kono yen mbaɗɗo ɓe tati tan mbaɗi tati tan mamoji gueɗe gonguel nguel Aissatou ko stade uji ɗi
iɗi pamɗi yimɓe no feewi so yewti kawral Côte d'Ivoire ngal hay goto ala so wona équipe fo supporter uji mum gardi ɗi ɗum noon yo Côte d'Ivoire naɓe yo tinnu ɗon hay Côte d'Ivoire o heewani henki heewani eɓe taggi guichet fermé ɓe mbino kadi tedduɓe ko ɗum uddi yewtere nde min jettima e timmode ɗe ɗum noon min jetti on e heɗogol mon lobbol min jetti heɗɓe karallagal ngal malang e Sara Doumbouya min jetti kadi hoɓɓe men Mamadou Fall Dieynaba Sow ha e gollidiɗo men o Oumar Mamadou Sow min jettimo kanko gonanɗo en toon to Abidjan Abdoulaziz Diallo ha e Mamadou Dionga Siba on jarama teddu